Assalamu alaikum bandiraɓe heeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV kamɓe heeɗiyankoɓe Piindi FM on calminama on juurama aari bil aadi saladade ɓuuri firtude aadi en garti kadi e émission men kesam hesamagu no gowɗen wadde e kala saaha kono de ko ardi foof en jettat jomiraɗo joom bawɗe mbaɗonde weela en welira dokkudu men sembe kattane bawal ha gartuɗen ɗo e plateau men julɗen e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam tilminɗen hilfaɓe diine e aada tawa ɗin calminade ndiwnuɗen ɗum koye halifa men ceerno Nourou Li toon to Daara Halayɓe calminɗen ɗon kadi jiknaɓe men toon to Duɗe Diidi ha ɗo e Liberté 3 jaaɗen ha Mboro juuriɗen jiknaɗo men gorko gonɗo toon kamɓe debbo o ko ɗon kadi calminten dendagal tigui caméraman uji walla mbiyen hande kam ko rewɓe caméra wumanaji hufɓe ɗo caméra ji ɗi ha ganduɗa tigui kamɓe saabi kala ko haalti ɗo ko kamɓe mbawata yaltinde nde ganduɗa yimɓeɓe kadi mbawa naftorade ko noon kadi calminirten ardiɓe galle ɓe Daouda Dia Abou Diop e Layla Diath Hammat Thiam en foof calminama hande kadi en jaɓɓiɗo gorko mawɗo gorko mo Polel ne wiye Zakaria Sow tergal walla mbiyen porte parole Fouta Insoumi kono kadi ko activiste koye on fannu hande jewteten ala no mbatten so rokkudemo konngol o salmina bandiraɓe Zakaria assalamu aleykum. Salma Dia mi salminima no feewi kadi mi weltinimama no feewi e invitation en calmini aussi les réalisateurs jooɗiɓe ɗo hen hannde ngam wallude en eno émission no yettorto bandiraɓe en calmini bandiraɓe fof en calmini fuurankoɓe fof sen limtiren en juumat en calmini jinnaɓe men no feewi en calmini seeremɓe men no feewi donc salimata a juurama salminama Allah jarama Zakaria wadde minen foof min dendi min mbima bisimilla no mbiɗen ni jewten koye activisme sen mbi activisme walla mbiyen activiste woni katante koye on no fannu hande jewteten Zakaria holko woni activiste? mi weltanimama no feewi e ngallon namdal nde won noon hande kala kaɗa wawa haalde aɗa foti andude kaldata ɗum koye dow inde yimɓeɓe foof yimɓeɓe ne daara en haaɓe mbaɗi en suivre donc ƴeewen tottudeɓe ko woni gonga ko rewi lawol ɗum woni darde men kadi ko ɗum addi en ɗo en so tawi en kaali haal activisme enen mbawi jagguir ɗum comme no doctrine so tawi noon en mbi doctrine il faut kadi ko pirnen ɗum bandiraɓe ha mbawa famde yimɓeɓe en woodi koɓe jagganno e nder haqqillaji mabɓe manda sata siftora so tawi yimɓe mbi philosophie namdeɗa holko woni philosophie yimɓe en woodi mbiyata philosophie ɗe ko yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma ne mbawi darade hande mbiya piiɗo lekki ko nofori berem lefuji goni hen taw wona ɗum ɗo Allah addi en ɗo il faut ko laɓɓinen bandiraɓe avant kenen gaare activiste philosophie woni hollum philosophie ɓe pecci ɗum ɓe pecci philosophie o ɓe mbaɗi philo ɓe mbaɗi sophie gueɗel en foof no woni ko firti philo o e grec firti ko filin filin e français firti ko aimé aimé e pulaar firti ko yidde sophia o sophie o firti ko sophia e nder grec woni latin e nder français firti ko sagesse e nder pulaar firti ko gandal nder philosophie ko hollum yidde gandal salmata fani kadi furankoɓe paami musidɗo activiste o noon hannde so tawi en kaali haala majjum ɗum haalama kadi ko ɗum tan yimɓe gone haalde hannde ɓen ko holɓen ɗum ko holɗum il faut ko namdoɗen koye men kadi ɗum ɗon ko holɗum kono noon so tawi en ƴeewi ene heewi e domaine aji toɓe noddate ene heewi e domaine aji toɓe jiirte par ce que ene waɗi activisme politique ene waɗi activisme social ene waɗi activisme économique ene waɗi activisme religieux kono noon e présentation ma he to puɗɗuɗa ɗo ko ɗon gartaten darde men nde tagi invitation darnare en Fouta tagi invitation donc e nder majjum enen mbaɗa définir activiste enen mbawi wiide ko partisan sen mbi partisan ko neɗɗo jeeyaɗo e groupe ma Allah neɗɗo joguiɗo idée pour wadde hunde
enen mbawi wiide ko militant sen mbi militant ko neɗɗo darniɗo leñol ngol kaɓantoɗo gonga enen mbawi wiide ko révolté ko neɗɗo jiyowo ganduɗa hoore ma gueɗe peewani immo darno haala e dow inde société o enen mbawi wiide aussi ko révolutionnaire révolutionnaire yiɗa injustice ten activiste fotani yidde injustice hande noon aduna men o to no wayni en hulɓini nde won noon salmara mboɗo haalanma aduna o ko jiiɓama o jiiɓama tellement que yimɓe ɓe hande ɓe donki andude holto gonga woni ma Allah to fenade ɗum holko jiiɓi aduna holno aduna jiiɓori aduna o kono yimɓe ɓe gone waɗirde gueɗe ɗe noɓe gone waɗirde ɗe wona yimɓe ɓe koye munen de mais ko ɗoɓe gone waɗirde ni kono noon en mbiyataɓe kamɓe foof nde wonnoon e nder mabɓe ene woodi yimɓe nen ɗo kamɓe ko korisde tan waɗi ɓiɗo hen fewnude gueɗɗe kadi so tawi ɗum ala e société e moƴƴani ɗum woni activiste uji activiste uji noon ɗo ko rôle mabɓe noɓe gardata holno ɓe mbaɗirta kono noon kadi il faut ko pamminen bandiraɓe neɗɗo sa yiiɗi wonde activiste holno poɗɗa waati a wona neɗɗo n'importe qui de ene woodi ko poɗɗa andude ene woodi no poɗɗa yaarude aɗa foti jogade vision ma aɗa foti jogade lawol ma holno on foti waade merci ko adi fof on activiste mo yiɗa jumde on activiste jiɗɗo heddade e nder mooye o foti ko wadde participer c'est à dire ko o jeeya e haalullaji d'ordre public kala ko wona affaire personnel ko woni galle ma par exemple salma min mi fota wondede min en tant que activiste mais ko ganduɗa ɗum ɗo ko nguura aduna ko haala meɗen ko ndendade voilà ko ndenduɗen enen fof ɗo kanko omo foti tawtere ɗo omo foti addude konngol makko omo foti haalde kono kadi omo foti andude holno o haaldata ɗum ne waɗi fayida aɗa andi haala ene woodi no poɗɗa haaldude ha yimɓe ɓe ketto ha yimɓe ɓe paama nde won noon a haalani pour an kaldata ko pour yimɓe ɓe mbawa famde wadde somi faami activiste woni tan mo ganduɗa ko karante doroto ne haaɓo ko yimɓe ganduɗa ko yimɓe ndendi ina rewnaɗo fotani rewnede walla ina waɗirano fotani waɗirede jomumen jalta gona e haɓanade population walla mbiyen ɓesgu ngu ko on woni activiste kono taw yahata e gueɗe janande ko woni nder galle ko woni boowal ko tan ko ɗum woni ko haɓanto ko ɗum somin paami ko wadde ko ɗum tonguɗa ɗo e activiste merci Seydou Dia eyyi ko e nder ɗum ɗon en jii ko ɓooyani ko yogo e yimɓe wiyetenoɓe ko activiste en darantonoɓe mbi kaɓonto ko ɓesguji ɗi haɓontoɓe ɗumen ko ganduɗa ko pawa mumen woodani hande o nana pawa juuɗe walla ne jagguira ko ganduɗa ɗum ɗon ne yaadani e darde nde ganduɗa nden ɓe noddanno koye mabɓe beele activiste ne foti waade noon walla ala holno paamirɗa on ɗon alahaali merci Seydou Dia mi jokiranma haala ka kalannami to joni ka mi artanma e ngalon namdal no feewi sen nde won noon ko ɗum woni jonde nde activiste ko neɗɗo mo ganduɗa omo foti darnade yimɓe ɓe ko neɗɗo mo ganduɗa omo foti wadde informé yimɓe ɓe kadi hokka yimɓe ɓe information ngaji moƴƴi kanko mo foti ƴeewoyde information o informe hoore makko ko adi foof o informe heddiɓe ɓe nde won noon neɗɗo so tawi ala information rek haqqille ma wawa wuurde par ce que haqqille wurata koye information ngaji kanko activiste o ko neɗɗo mo ganduɗa hoore ma ballo yimɓe ɓurɓe tampude ko on neɗɗo kadi c'est une personne qui aide les gens qui sont les plus vulnérables activiste oɗo ko oɗo mo ganduɗa omo findini yimɓe ɓe e nder haala makko sa hettima aɗa andi kanko ko gongo yiiloro o yiila hay fenade mi artama e namdal ma par ce que so ƴeewi actualité sénégal ene gandi ko keewi haalama ɗo haala yanamara trafic visa haalama mi haalinomo joni joni mbimami aduna ko jiiɓa jiiɓama ha ɓuuri pour yimɓe ƴeewa ganda gonga ro woni ɗo en seeɗi kono gonga ne woodi allah noon yiiɗi ko gonga allah wi ko yen kaal gonga o wi ko yen ndew gonga yen ñiiɓo hen yo allah hokki en noon jogade haqqillaji taw ko gonga ko kewi joni ko holko mbawɗen haalde hen holko en mbawa haalde hen nde wonno neɗɗo kaalowo gonga ene woodi haallaji ɗiya yiiɗa haalde so tawi a anda ko ganduɗa o noon ko ɗum tan woni ko mbawɗa haalde so tawi en ƴeewi les activistes enen mbawi wadde cité mouvement black live matters woni mouvement gonɗo états unis kaɓontoɗo ganduɗa hoore ma woni
ɓaleɓe keɓa droit mumen haɓoroɓe pour brutalité policiére en kaali yana mar so tawi en kaali ɗum poɗɗen ko artude e darde maɓɓe ko adi fof darde maɓɓe jiiruɗen ɓe kaɓe darno société o aɓe darno sénégalais ji ɗi ko ɗum woni koɓe kolli en e nder koɓe kolli en noon en jii manifestation ngaji kew en jii nokkuji kew to jiiɗen en jii toɓe mbaɗata défendre population toɓe mbaɗata défendre démocratie sénégalaise toɓe gone wadde défendre constitution sénégalaise toɓe gone habde e pouvoir aussi beele ene foti malla fotani ɗum ko namdal ko population foti wadde jugé ɗum ɗon holko kewi noon joni ko kewi ko woni trafic visa jaltuɗo Kilifeu e Simon toɓe nannaɗo woni pilmuɗoɓe woni ceerno en jii ɗum hande yana mar ko mbawɗen haalde mabɓe c'est que holto jara ha keeɓa ene woodi gueɗal foti rentade no fewi sen holno Allah waɗatma ha kaalo yimɓe ne kettoma aɗa foti renade hande minen fof kala activiste to wawi wonde kala révolutionnaire to wawi wonde ko cible par ce que koɓe tuufaɓe effectivement ko kamɓe tan goni ɗo hande waɗoɓe déranger yimɓe waɗoɓe ko fewani tena hande e nder oɗo aduna salamata mboɗo haalanma ɓuur wawde fende ɓe kamɓe ɓuuri hewde e nder oɗo aduna e haaloɓe gonga so tawi tan ko golobe terrestre mbiɗen woni aduna ya golobe terrestre o parti ɓurɗo mawnuɗo koɓe fenoɓe kono noon haaloɓe gonga noon gonino ɗo haɓeno ɗo kadi maɓe gonoy ɗo par ce que sa yi enen en gaari en jaggel ngol lawol holko tawɗen ko kadi enen jetta Allah wonande ɓeɗon toujours ñiiɓiɓe ene kaɓno gonga ene kaala gonga ene balla yimɓeɓe taw wona fenade ɓen enen jaade mumen yana mar hande mboɗo haalanma en jogui deux visions sur mabɓe ene woodi yimɓe ene gonde mabɓe ene jaade mabɓe ene mbiya ɓe goni koye bonnede par ce que haɓe dérange ene woodi yimɓe hande nene mbiya wonde kamɓe koye mabɓe ɓe netti darade darde nde ɓe darinode holko woni hen gonga est ce que wona koɓe nattuɓe dara tan walla est ce que wona kadi ko deux haajuji ɗiɗi ɓe nawdo kam en jii koko filma won pilmuɗo o ne wonno andiri amene mbaɗa on ɗon alhaali ha wawiɓe filmude kono ittata kam koɓe mbaɗata ko kam ɗum kam ko kaɓe mbaɗatno ko filmugol ngol kay holno arde ha jomum wawi filmude ɓe taw ganduɗa te andano taw wawa andude tigui aɓena kawra déjà firti ko on ne andi aɓena kawra wawi wadde filmude kono kawrugol ngol kam ne andano kam koɓe heɓornoɓe hawrude saabu so ɗum wodano filmugol ngol wodata wadde kamɓe foof sen ƴeewi won hen mo rentaki no wiɗa ni rentade nde nanɗon ɓe ndentaki kono kadi aɓe nawdanno golle ɗiɗi kono beele ɗum ɗon foof ittata han kadi hoolare ɓesgu joguino e mabɓe ngu est ce que ustata hoolare dia hoolare a liggoto ɗum kadi wona mboɗo liggo ɗum hande janggo mi o hoolare sa felliri kay wiide yimɓeɓe yoɓe koole yimɓeɓe wona kucciraɓe mbiya ɓe koole de wiidema yimɓeɓe yoɓe koole ko liggey ma tagata yimɓeɓe kooloma malla mbasa hooladema so tawi noon yimɓeɓe batti yiide ko pamata tan sa renay koɓe koolima ho bonet Thomas Sankara holno mayi Blaise Compaoré sehil makko tigui rigui ɓattiɗomo meeɗa immade sara makko jam fima ceerno oɗo kalteɗo hen ko haala en wonde ko sehil mabɓe kamɓe gondi jamme ñalawma naarino nder prison kamɓe daari heɓe mbaɗi feere ɓe jaltini ɗum kono noon kanko ko filmi ko beele ko hol gonɗo caggal makko waɗi feere haw filmi ma Allah ko kanko yiiɗi filmude pour o yi injustice o yi hunde ne kewa o andi ɗum ɗo mo foti hollude ɗum yimɓe o filmu ɗum ɗo mbimi ko nder maɓɓe goni min hande mi wawa tarsude hen côté goto kono ko gandumi ko neɗɗo so tawi a woni activiste aɗa foti renade no fewi sanne surtout e nder oɗo aduna hande eyyi so noon tigui sa woni activiste aɗa foti renade en jii noon pelle activiste uji ene keewi goomuji ene keewi ɗi ganduɗa mun foof wonto ne jogui inde mum kadi mon foof kadi ne joguiɗo nayori kono kamɓe foof soɓe ndendi ɓe mbiyata tan koɓe daraniɓe ɓesgu nguɗon kono e nder koye mabɓe eɗen jiiya aɓe wadda hen walla wonɗoɓe kawrata beele ɓaade kamɓe foof koɓe haɓantoɓe ɓesgu ɓe ganduɗa ɓe daranto ko haɓanade ɗumen gueɗe ɗe ndewa lawol beele wawano rendidde tan waɗa fedde wotere so tawino yimɓeɓe fof kaɓonto ko cause noble yimɓe fof goni koye haɓanade pour yimɓe keɓe jaam salmata bone yiita en tambara kono ɗum wayani noon gonga ene woodi haɓontoɓe ɗum ɗon mais ene woodi
immiɓe pour jillude ɗum ɗon pour bonnude fof par ce que kamɓe koye intérêt maɓɓe ɓe mbaɗi passé ɗum ko hunde wonde so tawi tan aduna o enen fof hannde o jiilotoɗen ko jaam mbiɗen enen nganndi jaam ko ni jarten haa keɓen jaam pourquoi en keɓata jaam ko probléme aji jaam e ñalawma ɗum tagi hannde o a ummo aɗa haɓno nokku ma aɗa haɓno diwan ma aɗa haɓno ɗemngal ma yimɓe ɓe ene kaɓe ma yimɓe ene kaɓe ma par ce que ɓe nganndi ko gonɗa e haɓanaɗo aɗani gonga ene dérange so tawi tan ko gonga kalta salman ene dérange tellement neɗɗo oɗo mo ngannduɗa wuurani e gonga kadi enen hannde o en mbawa felde c'est à dire yimɓe woɓɓe so wona yimɓe hannde hetanɓen e dame meɗen neɗɗo kettuɗo e galle mum ko kettuɗo e galle mum kono sa yii hannde en tant que activiste panafricain en tant que porte parole du mouvement Fouta Insoumi hannde so tawi mi jooɗimi ɗo jooɗinimi ko pour fuurankoɓe fof donc ko kalami ko mi ƴeewat ko kalami ko no feewi kala ko mbawmi haalde yo neɗɗo ƴeew ɗum ɗon mi wasaki kono noon yimɓe ne poti hannde wattude haqqillaji e koye mumen garta e goonga ganda holko ndenduɗen enen fof ndendi enen fof ndendi ko joguiɗen ko ƴiiɗen men ɗen sénégal holno fuɗɗiri ha ari ha yetti ɗo en donc a yiyat noon gimmoɗa pour haɓirede hunde pour heɓde hunde jiya hone ma en gimmo profite e an ko gimmiɗa ko jomumen jaara ha jottiyode so tawi an a yante mabɓe an a maayi ɗum tagui mi wiide neɗɗo on foti jogade vision jogo yidde kala nde pinɗa ganda an ko ndeɗo yidde ko hen gonɗa e wuurde avant noon ndeɗon yidde kada joƴƴinande aɗa waɗa plan ma aɗa waɗa détaillé aɗa wiya ko ni jarta a ƴeewat so tawi ko hunde moƴƴere ma Allah wona hunde moƴƴere eyyi ko noon tigui ha joni koye fannu activiste ko hen woni ko jewteten e nder ɗum ɗon pelle ɗe mbimami ne kewi ɗe eɗen mbawi wiide hen tawi koto banggue ga en Fouta Insoumi ni koye ɗen pelle jeeya ɗenne kadi ko di hayso tawi wona dendagal Sénégal fof kaɓonto ine kaɓono kam to banggue Fouta to eɗen mbawi wiide ko toon tigui ɓe ɓuuri wawde dillude yante mouvement ji goɗɗi kono Fouta Tampi en e ko nandi hen kono to banggue Fouta Insoumi ni en jiino to waɗino dumunnaji oɗon kaɓono won gueɗe toon to diwan Matam ene wayno hayso tawi on keɓdani ɗen gueɗe foof won hen ko keɓɗon saabu on kollitiɓe ɗum on kaali beele aɗa wawi artande amen ɗen ɗon caɗele ko fuɗɗa heɓede ko holno no yaari e ko ganduɗani wonko heddi e ɗum ɗon kadi holno gannirɗon wadde kadi beele mbawon ɗum heɓde yimɓeɓe ene poti famde holko woni Fouta Insoumi Fouta Insoumi ko mouvement apolitique ko mouvement gimmiɗo pour darnade fuurankoɓe fof no potirno beele oɗo mouvement o wawi darnade fuurankoɓe taw fuurankoɓe ngala hen waw mouvement o ko mouvement révolutionnaire en jii mouvement ji kewɗi gimmima bonnama en jii ɗum wonɗa aɗa haɓuno gonga mbiɗa wonde ko fenade kalta mbaɗɗa discrédité ha perda crédibilité ma mouvement o noon renduɓe ɗo en ko yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma ko suwaɓe wondunoɓe guila e nder lycée yimɓe andutirɓe yaaɓe ha mbaɗi créé mouvement goto wiye mouvement sankariste oɗon mouvement wonti mouvement Fouta Insoumi so hande somi joɗima ɗo en mboɗo salmina coordonnateur mouvement Fouta Insoumi woni Djibi Diaby ene wonde membre Fouta Insoumi naɓe fof no potirno te won noon sa yi en joɗima ɗo hande ko kamɓe caabi ɗum Fouta Insoumi haɓama haare mettude sabu haare mettude nde won noon min mbaɗi première manifestation min mbaɗi deuxiéme manifestation e nder manifestation ngaji he yimɓe piyama piile bonde salmata yimɓe tawe hay nder galleji ne mbeddo gaz lacrymogène jana e mamiraɓe ɓene ƴettene nawe hôpital uji tout simplement hamin ɗo hamin mbaɗa réclamer droit ji population holko min mbaɗa réclamer le respect du code minier yo code minier waɗa respecté yo code l'environnement waɗa respecté yo code ganduɗa hoorema du travail waɗa respecté kono ɗeɗo gueɗe ɗe goytonto ɓen foof beele wonko keɓɗon hen komin keeɓi hen mi artante hen nde won noon ɓe mbima neɗɗo kala ko keɓɗa e aduna yettu Allah no feewi oto haɓono oto haaɓe pour keɓa hunde aɗa majjina ɗum ɗon ɗum mi watta ɗum kadi min mbatta ɗum komin keeɓi hen ha faade joni avant ko mbiɗa haala indemnisation des terres woni kalis momin keeɓi o momi haala déjà éveil des consciences mo mouvement woɗi o par ce que Fouta yimɓe gandano marche gandano manifestation Fouta Insoumi ari holli yimɓeɓe enen poti haɓanade koye men en potati joɗade ndeƴen Souleymane Balen Mamadou Dia en Tidjani Anen Thomas Sankara en Nelson Mandela en ɓeɗon hande ɓe kolli en exemple ɓe kolli en tout est possible dans la vie e nder majjum
en pindini yimɓe ɓe en jettiɗon Allah goɗɗum ko heɓa e indemnisation des terres woni kalis waɗama déployé fodde 500 millions pour borom guesel en joginoɓe toon guesele nden dorinaɓe gunarinaɓe on kalis feccama nde feccande ko ari toon presque ko 400 et quelques millions 400 et quelques millions garɗo ɗo no nde min mbaɗi calcul min tawi ene heddi 69 millions 69 millions hande ko autorité ji pour yaltude kalani yimɓe holto on kalis nayi komin gandi hande o c'est que ko kala borom guesa heeɓi 1 million 75 000 francs mais on kalis keddiɗo holto woni donc ko darde mouvement Fouta Insoumi kadi e ko mouvement Fouta Insoumi woni e haɓanade ko ndeɗon toɓɓere indemnisation ɓuuri famɗude e toɓɓe mo mouvement o foti haɓnade par ce que mouvement nen haɓano en mi haalanma ɗo article 113 114 du code minier ko article aji kaali ko société o foti hokkude population kono hokkani population ha joni gila jooɗi code minier waɗanoma 2003 wiya wonde ɓaari ɗum haala e nder affaire sénégal ɓe mbawa hokkude kamɓe ɓe gaari 2008 CRPM SOMIFA fuɗɗima 2014 kono noon gilɓe puɗɗi ha faade joni 2016 état sénégal yaltini code minier 2016 pourquoi ɗum watta e respecté hande mi haalanma kala ko société o liggi kala hirande chiffre d' affaire muɗum foti ko waɗede multiplié par 0,5 kala million ngaji ɗi no ɗi potiri ni ɗum ko commune aji ɗi nokkuji mbaɗaɗi impacté ɗi jeeyi kono meeɗa hebde ɗum Zakaria yewtere nde ne weeli kadi ko foti haalede hen ko ne heewi kono mbeɗa sikki ɓe mbi ko waktuji men gasi ɗa haaɗiɗo rabbiɗi konngol ma battiningol tan mbaynorɗa yimɓeɓe ko adi foof mi salmini polel na fof no potirno par ce que ko ɗon jeeyami hewɓe en ne mbiya Zac jeyɗa ko hunare malla jeyɗa ko orpeɗeɗe malla jeyɗa ko ndendori haɓe nandinami e guure kewɗe ma Allah ni e nder Dakar ɗo hewɓe ne mbiyam Zac aɗa nande ivoirien ɓe mbiyam aɗa nande nigérien ɓe mbiya aɗa nande guinéen ɓe mbiya aɗa nande congolais tagi yen ɗum ko wonde panafricain tagi yen ɗum e nder guure gonɗe fuurɗe ko nokku fof ko ɗon jeyɗen kono enen gandi ko poolel mawniɗen ko ɗon woni wuuro men en calmini fuurankoɓe fof no potirno en calmini mouvement Fouta Insoumi fof no fotirno enen mbiya yimɓe yoɓe tinno yoɓe jokka e golle yoɓe jokka e combat o ko joni o fuɗɗi o gasani taw Salmata mi weltinimama no feewi e invitation mo mbaɗɗa o an e hoorema aɗa foti waɗede rendre hommage pourquoi mbimi noon par ce que ka debbo mo jiiɗa e wonande rewɓe so wi noon noon wona toñde ala egui ko noon ka debbo darniɗo pour ɗemgal ngal darniɗo pour leñol ngol donc min mbiye yo Allah junnu balle ma moƴƴin batale ma amin eyi Allah jarama Zakaria ko kañum tigui wonno invité men hande walla mbiyanna koɗo men hande gorko mo Poolel en paami jewtanoɗen koye activisme mbiɗa sikki kala ko neɗɗo famano hen walla ko andano hen so heeɗimamo ma won ko faami hen kadi ma won ko ɓeyditori en jetti noon en jarni dendagal yeeɓiyankoɓe Piindi TV e heeɗiyankoɓe Piindi FM ko noon kadi dittirten jarnen caméra woman aji men ɗi kañumen tigui hande jogui kaɓerɓe e monteur aji ɗi nde tawno kala ko feewi hen walla kala ko jeeɓoton hen no beltoɗon ko kamɓe caabi ɗum ko ɗon kadi calminirten hono jeunesse commune mo Dodel e wondude mouvement MEL e dendagal tigui yeeɓiyankoɓe men toon to France kadi en jahat toon calminen toon cousine men nan toon Aminata Thiam kañum e joom galle mum Kodisal calminen toon kadi hono Adama Soko Ba sehil men kadi musidɗo men jignaɗo men ko noon ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi e yewtere men hesere e jaɓɓal kesal kadi inchallahu rabbi kala ko fewani hen on ñagama hen yaafuyinde tawno min jiiɗi tan ko addande mon kabaruji laaɓɗi jumtuɗi ɗi ganduɗa son keeɗima mone moon foof ina welto hen on jarama ha saaha goɗɗo